Njaareten haa jooni. Mbiɗen nde deeniyankooɓe naati kolce ŋella naati, eno ardunoo fof, eno yaarunoo fof. So taariik makko ummii ko gaa e koli hakkunde mum e seereraaɓe, on taariik haalaama ko version. So ummii ko Maali Maasina, hakkunde makko e wambarankooɓe Sunjata Keyta, on version haalaama. So tawii o ummii ko Makka, on version ɓuri yaajde. Won version wi Fulɓe ummii ko Endo, to Aadama jippii to. Won version to wiyetee Firdaws. Won version wi Fulɓe ummii ko Misira, kamɓe ngoni ɓuɓɓiyankooɓe Farawna en, ko e jamaanu maɓɓe wonnoo, gila ndeen Pulaar na haalee. Ɗum ina hecci Nelaaɗo Allah duuɓi 3600. Won version wi ɓe ummii ko Maghrib, hakkunde Maroc, haa fayi maanaa to wiyetee Lubnaan, e nder leydi Asie. Fulɓe wiyaama Aarabeeɓe wiyeteeɓe ɓe ngannduɗaa maanaa honnooɓe e nokkuuji Maghrib, tuggude e Jazair haa fayi Sijla Masa, Fulɓe wiyeteeɓe Sanhaja, won wiiɓe noon. Alaa kulli haali, so a ƴeewi defte Khalil e Arisala, ko wiyetee mawaaqiituuji, yahooɓe Makka, leñol fof holɗo harminta. Ma anndu yimɓe Yaman karminta ko ɗo wiyetee Yalamlam. Ma anndu yimɓe Irak karminta ko to wiyetee Zatu Irqin. Ma anndu yimɓe Madina karminta ko ɗo wiyetee Zul Hulayfa walla Biiri Ali. Ma anndu yimɓe Afrik ina karmina ɗo wiyetee Juufa. So a ƴeewi, ɓe mbiyan ma ko miiqaatu Takarir. Ɓe mbii ma holi Takarir, ɓe mbii ma Fullaan. Ndeke en nganndi Fulɓe kecci ko haaletee ɗo ko fof. Ko haanɗikinoontooɓe ina mbiya ko ɓe leñol kesol, ina mbonna ɓe, na ɗaayna sukaaɓe maɓɓe. Ko janngaa e Arab jooni jooni, walla ko janngaa e defte tuubakooɓe jooni jooni. Mbiya ko ganndal, wonaa ganndal. Ɗaaynude ɓe, ɗaayna ɗemngal ngal, fuuyna ɓe. Si en ƴeewi goɗɗo kaaloowo e hikma, o wii ɓuri moƴƴude e cukalel ko yo ado janngineede ɗemngal mum, ɗemngal koreeji mum kaalata. So waawi, anndinee hoore mum holi kañum. Sabu so neɗɗo anndii hoore mum, annda fodde mum. Ɗum noon, ɗemngal pullo walla pulaar walla fulfulde walla fulɓe so ngonii heewɓe, gooto o wiyee pullo. Haa jooni, ko e lasli fulɓe haalooɓe pulaar ɗo ngoni fof e aduna hee kaaleten. Aan Satigi Alhaji Mamuudu Sambooli Almaami, haa jooni ko e bannda hee ngonɗen, mbiɗo rewan ma e Satigeeɓe hono no taarih première version o wii en. Nde Koli Teŋella naati Fuuta, heɓi laamu ngu, joɗɗini, waɗi organisation mum social. Paal e Dembankaani, Ngaal e Linngeer. Ina wondi e 3333. Caggal laamuuji laamiiɗi ɗi ngasi. Caggal Satigi fiilaama, ko kanko adii fiileede. Ndeke noon, kanko Koli Teŋella, nde o fiilaa Satigi, o jooɗii Horkoƴere. O woni e laamu hee ko duumi. Won konngol wi, wonii duuɓi 20. Won konngol wi, ina manki ɗum, nde wonnoo kanko adii laamaade, heewɓe ina luuri heen. Kanko Koli, heewɓe mbi, caggal makko, 24 laamiima, wiyaama ko 26. Ndeke en nganndi, jeeniyankooɓe ɓooyde e laamu, ɓooye e laamu. Caggal Koli Teŋella, biyeteeɗo, wiyaama ko Koli Labbo Teŋella, oon nanii daali, fiilaama duuɓi 4, ina ñaawa hakkunde Paal e Dembankaali. Caggal oon, Bubakar Tabakali, Jaaƴe Garmi, oon nanii daali duuɓi 23, ina ñaawa Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon, Yero Ceɗɗo, duuɓi 3, oon nanii daali, ñaawi hakkunde Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Siree Tabakali, nanii daali duuɓi 30, ina ñaawa Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Gelaajo Bammbi, duuɓi 20, oon ne nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Demmbankaani, maanaa haa jooni Haayre Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Siree Garme, duuɓi 12, oon nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Demmbankaani, hakkunde Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Sammba Laamu, duuɓi 60, nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Demmbankaani, hakkunde Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Bubakar Sammba Laamu, hitaande wootere, nanii daali, i ñaawi hakkunde Paal e Demmbankaani, hakkunde Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Jaaƴe Huley, wiyaama duuɓi 23, oon ne nanii daali, Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri, ina ñaawa. Caggal oon ko Siree Donndu, duuɓi 30, oon ne nanii daali, ñaawi hakkunde Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Gata Kummba, wiyaama ko lewru e feccere, nanii daali, ñaawi Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Gelaajo Donndu, duuɓi 30, ñaawi Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Sammba Donndu, duuɓi 25, oon nanii daali, ñaawi Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Gelaajo Jeegi, duuɓi 20, oon ne nanii daali, ñaawi Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri. Caggal oon ko Konko Buubu Muusa, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani, ñaawi ɗum. Caggal oon ko Sammba Gelaajo Jeegi, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Paal e Demmbankaani, Ngaal e Linngeeri, kañum ñaawanno. Caggal oon ko Gelaajo Tabaara, duuɓi 23, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani. Caggal oon ko Sule Njaay, duuɓi 30, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani, kañum ñaawanno. Caggal oon ko Gelaajo Gaysiri, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani, kañum ñaawanno. Caggal o ko Siree Garmi Tokosel, duuɓi 33, nanii daali, ñaawi Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani. Caggal oon ko Sule Njaay Tokosel, duuɓi 2, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani, kañum ñaawanno. Caggal oon ko Sule Buubu, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Ngaal e Linngeeri, Paal e Demmbankaani, kañum ñaawanno. Caggal oon ko Bubakar Faaɗimata, hitaande wootere, maanaa nanii daali, Paal e Demmbankaani, maanaa Ngaal e Linngeeri. Ɗum ɗo ko heen version gooto. Caggal mum, innde Satigi nde heddii e deeniyankooɓe, wostitaa, waɗtaa jeyoowo Fuuta haa laaɓa. Ko maanaa biyeteeɗo Almaami, innde nde ɓuri ɓadaade ko feewte diine Lislaam. E nder nguɗo laamu, mbiimi, ɓeeɗo ko deeniyankooɓe. Kala e ɓeeɗo kaalaaɗo, aan Satigi, Alhaji Mamuudu Sam Booli Almaami. Kala e ɓee kaalaaɗo to bannge neene ma ina yaha. Kala e ɓee kaalaaɗo to bannge baa ma ina yaha. Ɓee ɗoo fof leppi mumen kecci lefol président. kecci lefol ministre, kecci lefol directeur, kecci lefol conseiller. Ndeke noon, aan, so tawii won ɗo ngardinoɗaa, ɓooyi. So tawii won ɗo lamminoɗaa, ɓooyi. So tawii won ko kalfinoɗaa, ɓooyi. Hay huunde e ɗum ɗo fotaani ma, maana haa jooni ŋaññude. Nde wonnoo huunde so wonii kesum e neɗɗo, ŋaññat ɗum, haanɗintu ɗum. Kono noon, ko woni goonga ko, ko nii kabaaru o wayi.